woɓɓe ko piiji goɗɗi goo. Si tawi Allah waɗiima tawi ko ka noddete fii Allah, kaka baraaji heɓotoo, kaka moƴƴereeji heɓotoo, kaka Allah yiɗi yarli, ko ɗon an wonɗa e nootaade, hara yettu Allah moƴƴi, anndu giggol Allah ngol no e maaɗa. Haray jamaa on fof weltanaama, weltanike taho ɓee ɓe Allah waɗi sabu mi argol Europe. Laawol aranol ngol wo laawol ɗimmol ngol ɗoo wo ɓe ɓe présenté ɗoo Alhaji Mouhamadou Kaali Diallo wonɓe Madrid. Ɓay tawante yejjuɗo ka o feggi ɗon, o anndita ka o yani ɗon tun. Ko feggande nden woni neene yanande nden. Haray miɗo jarni ɓe, weltanii ɓe, yo Allahu weltano ɓe. Miɗo weltanii Union duɗe Europe ɗen, e no e hoore maɓɓe, Oustaz Ahmad Ba, Anvers, e ɓe ɓe woni e wallindirde ɓen ka calɗi calɗi. Miɗo weltanii association ji wonɗi gaa ɗin mooɓindirgol jamaa on, communauté men on, wallondira. Miɗo weltanii ɓee karamokooɓe wonɓe gaa, wonɓe wakkilaade, janngina, waajoo, elta, wurta, fewna. Ɓay pellet, jamaa on, si tawii karamokooɓe diina ɓen alaa, haray telen ka diina ko e niwre ɓe woni. Karamokooɓe ɓen woni lampuuji yolnotooɗi ɗin. Ko kamɓe woni faaro otowal ngal. Otowal ngal kelɗi wo ko ngal waawi dogude wo, si ngal dogirii jemma e ɓaawo faaro, pellet ngal buɓɓoto ko ngal foddaano e buɓɓaade. Hiɓe jarnaa, hiɓe weltanaa, miɗo torii Allah subhanahu wa ta'ala yangi ko ɓe woni e waɗde kon, golleeji ko ɓe woni e waɗde kon, e wakkilaareeji e tanji ko ɓe woni e accutude kon fii jamaa on, yo Allah waɗ ɗum ɗon ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe, o yoɓa ɓe haa o yoɓa ɓe aljanna ɓurɗo toowude on. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, e yewtay ɗoo fii toɓɓe tati. En alaa e juutinde haa ɓay haray no woodi goɗɗungo golle goo kadi watteede ado en waynondirde. Toɓɓere aranere nden, en wasiyoto jamaa on fii jogondirgol wona neene gooto, baaba gooto e waɗugol golle dagiiɗe ɗen. Ɗimmun ɗum, wasiyee yo en jogito ka diina meɗen, ko ka woni hoore manankun meɗen, ko sabu ka Allah tagiri en, o tagiri ndi leydi e asama e ko tagi kon fow. Tammun ɗum, en yewta e jeejen jamaa on yo ɓe wakkilo, jonnindiren sookeede ɗoo, hara ko muraadu soobee non kadi. Fii nde juulirde nde ɓee musiɓɓe men wonɓe Luxembourg, nde ɓe holli en ɗoo hiɓe nanndi. En, ko ɗum ɗon woni ko hombiroyte yewtere men nden, inchallah. On tumaati juuɗe ɗen fonte, awa jamaa on wakkilo waɗana hoore muuɗum. Hay yette so ɓen ko ɓe wakkilo moƴƴi, ɓe ndaara kala ko woni ka jiifa ɗoo hannde, ko ɓe addori ko fof ɓe acca ɗoo. Haray ko ɗee toɓɓe tati ɗoo, inchallah, yewteten. Mi jarni on, mi weltanike on moƴƴi. Europe fuu e Berlin ɗoo kadi, duhiiɓe ɓen e suddiiɓe ɓen fow, sewɓe ɓen e mawɓe ɓen, karamokooɓe e taalibaaɓe fow, lamɓe ɓen e laamaaɓe ɓen fow, mi torike Allah ɓen fof, yo Allah weltano en, yo Allah jarnu en, yo Allahu naadu en aljanna. Yo Allah waɗu ndee ɗoo toolannde men ɗoo, sabu si tawii no woodi bakkaatu, hari mo o montanaali en, o montana en bakkaatu on, taani en yalta ɗoo, tawa en alaa bakkaatu hay gootum. Torike Allah yo ɗum ɗoo wonu sabu o weltano en, hara o tikkanta en hannde kadi, o winnda en naatooɓe aljanna en fof. Allahumma amin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii jogondiral, fii neene gootoyaagal, fii yewtugol union, wongol huunde wootere, yimɓe ɓe Allah wurnidi nokku gootum e zamanu gooto. Si tawii ɓee ɗoo wonaali huunde wootere, ɓe jogondiraali, ɓe yiɗindiraali, ɓe dankondiraali, ɓe tambondiraali e hoore goonga, e hoore peewal, ɓe wuuray e hoore sonjal. Hay si ko ɓe julɓe, ɓe tampay, ɓe ɓittoto. Ko waɗi neɗɗo on kañum waawataa wonde kañum tun. الإنسان اجتماعي طبعي، لا يمكن أن يعيش منفردا منعزلا وحيدا فريدا. لابد أن يكون في وسط الناس، يؤثر ويتأثر، يفيد ويستفيد. Neɗɗo o waawataa wonde kañum tun feere. Neɗɗo gooto ko lo'uɗo gooto tun. O heɓi doole o si o wondi e dimmuɓe makko ɓen. Ko non Allah tagiri neɗɗo o. Neɗɗo kañum waawa malaika. Malaika kañum mo ɓe kañum no e kiifol mum. Fottata e kaaw mum, ma bappa mum, ma esra muɗum, ma poto muɗum. E mo ɓe ko nokku gooto ɓe ƴetta yamiroore nden. Ay huunde, haa ɗo jiirta e conci, e o wallan luɓan ɗo conci ma, o kono ko mi ñaama ma, wallan huunde kaari. Ay huunde. Kono enen nano o. Idan, no haani yimɓe ɓe Allah wurni fewndo gooto, yo ɓe jogondir, yo ɓe yiɗindir. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɗum ɗo o noddi en e muɗum. En fottu e hoore honɗum, na e hoore ko fotta woni, no woni union ji goɗɗi goɗɗi moƴƴa. So union en mottondir fii en tooñu goɗɗo, fii en jattu goɗɗo, fii en bago goɗɗo, fii en waɗu ko boni, fii en yeddu Allah, na on union ɗon de. Ko union e hoore goonga, e hoore yurmande, e hoore wallinde, e hoore peewal, e hoore nunɗal. Ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum noddi julɓe ɓen. Alqur'ana wi'i, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Allah ewni en, noddi en, yo en jogito en fof ɓoggol Allah ngol. Ɗum ko diina Allah kan, sabu alaa ko mooɓata yimɓe ɓen hewti diina kan. Jogitee diina Allah kan, ɗum ko Alqur'aana e Sunna Nelaaɗo on, on fof o wi'i kadi jami'an, waɗi ta'kiid. On fof o watti ta'kiid goɗɗo goo, o wala tafarraqu, wota on sertu dey. O anndintinni wonde hari ado Lislaamu arde, hari ɓe waɗi pecce pecce. Ɓe waɗi feddeeji feddeeji. Ko hare woni hakkunde maɓɓe. Al-qawiyyu minhum ya'kulu ad-da'ifa. Hari ko non ɓe waɗi pecce pecce, jon doole on ñaama mo mara doole on, tampina mo, sonja mo. O wi'i, "Accee ɗum ɗon fof." O wi'i aaya goɗɗo goo, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Wota on pooɗondir, wota on sertu, wota on huccindir, wota on waɗu kerum an, korum an, beɗum an, sakko esiyon, bi maana ko ɗaɓɓan ɗon ko ronkon heɓude, haray doole mon ɗen iwi, on woni lowo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maakani en hadisaaji bus, holli wonde ko en jogoni, wonen neene gooto, baaba gooto, e hoore ko moƴƴi ko. O wi'i, "Yadullahi ala al-jamaa, wa man shadda, shadda fi nnar." Ballal Allah ngal, doole makko ɗe, hawrindingol ngol, moƴƴere makko nde, yurmeende makko nde, ko wondi ko jam. Mo seli sortike e jama on, kañum wonay feere. Ari tawi no mooɓa lanci. Nelaaɗo maaki oɗo yehi ka yiite. Bali mo kambi nokku goo. O wi'i, "Man wajadakum jami'an wa arada an yufarriqa kalimatakum faqtuluhu." Mo ari tawi on fof yo nanondiri, yo mooɓondiri konngol gootol. Si innama waɗen ɗum ɗo, tawi ko moƴƴi fof ko aduna waɗa. Si innama accee, fof pottitoto. Konngol gootol, yamiroore wootere. O faalama lancugol ɗon ɗon, o waɗa on peccoy peccoy. Haɓidooɓe, yennindirooɓe, aybindirooɓe. O wi'i woni so heɓi feere waɗgol mo waree, sabu oɗo ko cancer, ko poison. Oɗo no waawi wa kullu ñaamay kun daabeeji si akkitama hakkunde daabeeji. O wi'i, "Innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya." O wi'i, "Ndonndu ndu, ma saafaandu ndu, ma kulli buruure ndi, ko ñaamata kon e daabeeji ɗin, ko attota ko serini kun kun. Yaa ko wontoy sera kon feere, ko heewi kon ko kun ɗon tawa attete ñaamee." Haray ko honɗum haa, honɗum mi faala? Enen ɗo Allah wurnidi en e zamanu gooto. O waɗi en leydi wooti. O waɗani en objectif men kadi ko huulanɗen ɗon. Ko ɗaɓɓeten kon ko huunde wootere. Ɗum ko diina kan, peewal ngal, moƴƴere nden, nafinirgol ngol. Ɗum ɗo ko awamilu At-tamasuk wal i'tilaf. Ɗiɗo ko piiji waɗayɗi haa yimɓe ɓen wona huunde wootere. Si tawii ka fokkita ɗon ko nokku ngootu, ko ɗon wonɗen e yaade en fof, ɗen fokkiti ɗo, hay si ɗate ɗen no ɗuuɗi, kono ko en ndaara ɓurgal raɓɓude ngal. E wi kadi, "Al-masaibu tuwahhidul musabin." Wonde kadi albala'uuji e tanaaji ko woni e waɗde, waɗay haa ɓe tanaaji ɗi woni e yande e hoore mum, ɓe wona huunde wootere. O wiyetee noon, wonaaɓe e sa'ideede, wota dampindir. Ngam haray Allah addi on e ɗee leyɗe ɗoo. Waɗi arsike mon on ɗoo fewndo ɗoo. Hiɗon woɓɓe e mon no jiidaade, no wondi e ɓeynguure mon ga. Yo wakkile jogondiron. Wonon huunde wootere. Si tawi on woni nokku ngootu, piiji goɗɗi goo, wonde hay si yetto sojo no faalno waɗde goɗɗum goo, o aamay. O inna ɓaa miɗo wondi e ɓee ɗoo, ɓe waawataa waɗde ɗum. E kadi si on tigi fuɗɗike ɓoylaade, no woodi ko wurtanam. Si an tun a wonoyi feere, seytaane cuɗaniima goɗɗum ko boni. Alaa toon waajotooɗo ma, alaa wi'oo ma accu ɗum ɗo, alaa mo hersata. A hulaali Allah. Ko hayta waɗa, alaa hatta waɗa. Idan, jogondire, wonon neene gooto, baaba gooto. Sa an a sortike e hakkunde jamaa. No gasa, yani a udditi laawol, a udditi yolnde. No gasa goɗɗo goo kadi rewa ɗon, kadi kadi sorto. Goɗɗo kadi rewa ɗon sorto. Haa jama on lancoo, haa doole ɗen iwa, haa no gasa tanaa mo yanataano e mooɗon, fewndo ko mooɓondirɗo, o waawa yande e hoore mum. Ɗum ɗon fof, conséquence ɗum ɗon fof, albala o, ko an attiɗo sincude on, ko an ronditoto. Tatawalla kibaraha. Sabu Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki ni, hadis selluɗo, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'a." Nelaaɗo maaki, mo sinci ko moƴƴi ka nder l'islam, sinci ko moƴƴi, a waɗi union, addi initiation moƴƴo ka nder l'islam, o heɓay baraaji ko o initié ɗon kon, ko o moƴƴini ɗon kon. E kala ñembuɗo mo, jokkuɗo mo, waɗi sifa ɗum ɗon, baraaji ko ɓen jokkuɗo ko heɓi kon fof, mo ɓe ko heɓi kon, kanko o heɓay beru baraaji maɓɓe ɗin fof maɓɓi. Wonaa non ka ɓe heɓay ɗo ɗon ɗuytete o waɗanee de. Allah ittay ka ɓuri ɗon ɓay, ka o mari ɗon, ka ɓural makko ɗon ɓay, ko mari ko lannata, o ittay ɗon o waɗana mo. Iwi. Wal aksu bil aks. Ko non kadi si on tigi sinkii bone mum e nder l'islam on, hakkunde julɓe, o sinkii bone mum. Kala ñembuɗo mo waɗi kun bone mum ɗon, o heɓay bakkaatu ɓen ko ɓen ɗon heɓi kon fow. Idan ko ɗum waɗi etoɗen, nakunu sabbaqina ilal khayr, wonen waɗooɓe tiro e moƴƴere nden, tawa kala ka moƴƴere nodda, ko enen atto waɗde. Sa artike waɗde moƴƴere nden, inchallahu, jokku maɓɓe fof. Yani si tawi 10 jokkiima, mo ɓe heɓi baraaji 10, an hiɗa mari ɗon baraaji 100, ko maɓɓe kon tun, hara na an ko wannata. Ya laha min fadail. Haray, etoɗen, hara en sincaali piiji bonɗi. Sincen ko moƴƴi kon, ko nafata en ka diina men, ko nafata en ka communauté meɗen. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere ɗimmere nden, ka diina meɗen. Ka diina, ko sabu ka ɗo pet waɗi Allah tagi ndi leydi no ndi yaajiri ni. Waɗi o fotti o asama. Waɗi o saaƴini ɗan ndiyam. O fuɗini ɗi puɗi. O waɗani ɗi moƴƴereeji ɗo fof, si wonaa sabu diina ɗum o tagataano hay fus. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Allah subhanahu wa ta'ala o wi o tagiraali jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen sinaa fii yo ɓe rew mo kanko tun. Sabu ɗum pet. O tagiraali piiji ko, naam, no dagii ka ɗaɓɓen piiji dagii ɗin, kono annden ɗin ɗon ko wallitorɗi, ɗin ɗon ko annexaaɗi. Fii yaa heɓu cuuɗi, yaa heɓu otooje, yaa heɓu moƴƴereeji aduna yaajuɗi, yaajuɗi, ɗum ko huunde Shay'u thanawi, ko huunde ɗimmo, ko secondaire. Tigi tigi, ko Allah tagiri ma fii mum ko ya rew mo. Si a rewii mo, kanko ko lutti kon o gaynanta. Ɗum non ɓay ko ɗum Allah tagiri en fii mum. Hiɗen anndi kadi en fof pellet en maayay. Ɗum ɗon, hay goɗɗo sikkitaaki ɗum. Ko lanndal wanno saa'i goo, neeɓi, Radio Gabon Africa numéro 1. Ɓe wi ko honɗum, ko ka hombo woni yeddondire alaa e muɗum. Ɓe waɗi kado e muɗum. Ko qadiya hombo, ka hombo woni hay gooto yedda, fof no fotti no jaɓi. Goɗɗo jaabi, o inni ko mayde, wonde fof maayo. O hendi kado. En fof ene jaɓi wonde en maaya. Ko jibine, ko honde, maa ko honto, maa ɗum ko honno. Ko non non jibine. Gooto anndaa ko honto, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wonki anndaa ko e leydi hondi ki maayata. E ko ñalaande honde, e ko alhaali hombo mayde nden tawata on tigi e hoore muɗum. Ɓay non en anndaa ko honto, e ko honde, e ko honno, ko yo en prépare diina. Ko direct ni. Ka diina men ɗo, mi weltanike on. Non, non, ɓay na enen jeyi ɗum ɗo. Ndi mbaadi ɗo. Ɓe Belgique. Ndi mbaadi norɗen ɗo. Ɓe Belgique, ko kamɓe inni. E ko mooɓi en ɗo kon fii muɗum. Parce que ko direct. Ɗum ɗo no holli wonde en accaali ka diina. En acciraali ka ɓaawo few, na Afrique acciren e gaddor. Anndi, lawno, no woodi yette soɓɓe goo ɓe sikkuno wo diina naɓortaake Afrique, e Europe. Sa ɗum anndi kadi a ɗum ko ma ko diina kan ko ya ittu ko ɗo waɗina diina kan ɗo, a wattu ɗum ɗe saako. Wonde noon woɓɓe ɓe ara ga, yufaja'una, ɓe ara noon, ɓe heɓa surprise. O wonɗo waɗde fof. Ɓe tawa jaka, diina kan jaka no ga moƴƴi noon. O tawa, o accuno ka toon, kono hikka ga. Woɓɓe programme moƴƴita, ɓe retrouve, ɓe tawa jaka, hii, na waawi joom wonde julɗo, wona kala ko wonɗa e neɗɗo kelɗuɗo e aduna, wona julɗo, wona pilote, wona julɗo, wona ingénieur, wona julɗo, wona docteur jo ka médecine, wona julɗo, wona politicien jo, wona julɗo, wona piiji ɗi fof, no waawi yaadude. Idan, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, ñande goo, sahaabaajo goo, wiyetee Abu Amr ad-Dawsi, Dawsi. Oɗo o ari, o wi'i Nelaaɗo, "Qul li kalimatan la as'alu anha ghayraka." Fi riwaya, "La as'alu anha ba'daka shakhsan akhar." Qala, "Qul amantu billahi thumma istaqim." Oɗo sahaabaajo ari wi, "Nelaaɗo, ɗo faala ya waajo lam. Maakanaami konngol, waajoɗaami tawa ngol konngol ɗon ngol yonay lam, mi lannditataako ngol ɗon konngol goɗɗo goo hannde kadi. Waaju yonay, hara na ya ɗuɗɗi han." Kare, oɗo ko lanndi, aran mi lanndo na, ɓe Nelaaɗo waajo lam. Nelaaɗo wanna huunde kaari, Nelaaɗo wanna huunde kaari. Kono ko heewi kon kamɓe ko fii laakara, wonno ɓe maapinde e ɗi fiya. Nelaaɗo ko no maakani mo. O wi, "Qul amantu billahi," innu mi gomɗini Allah. Al iman, neɗɗo so wonaali julɗo, ko ɓurno moƴƴande mo, hara o tagaaka. Ko ɗum ɓurno moƴƴande. So tawi o wonataano julɗo, wongol no hayre, ma o wongol leggal, ma o wongol tagaaka few. Kan afdal lahu. Ko ɗum ɓurno moƴƴande, kono Allah subhanahu wa ta'ala tagii. Mi wi'u mi gomɗini Allah, mi woni julɗo, mi hoolike Allah no woodi. Mi hoolike ko Allah tagi, ko ko taga fof. Mi hoolike ko Allah tun woni reweteeɗo. O wi, haɗaari ɗum. C'est-à-dire, woɗɗugol ɗum kadi hara a huuwaali, nafata. No woodi yimɓe goo wiyayɓe, no diina ka ka ɓernde, hay si a ɗumannaaki, no ɓay ko mi julɗo, miɗo hooli Allah no woodi. Lanni, o wi, "Thumma istaqim." بهذا الدين وأن تعيش فيه حتى يأتيك اليقين. Fellita wonde Allah no woodi. Tabita e ka diina, wuura e hoore ka diina, golla ko Allah yamiri ma ko, acca ko Allah haɗi ma. O wi ko ɗo watta. Waaju mo fowni. Muhadara mo fowni. Enen ƴette ɗo muhadara, ƴette leere 2, leere 3. En heɗata muhadara, si a yalti, a lanndike goɗɗo, "Ah, ko honɗum ɓe woni? Ah, muhadara ko honɗum ɓe maaki toon?" Yo, no, min maataaki, ɓe maaki piiji buy. I woodi goɗɗum goo ko ɓe maaki. Non, non, fayda e fusi mi maanditaaki. Ko ella no gasa, no ella e waajotooɗo, kono no ella e wonaaɓe waajotooɓe. Eto, si a ari yewtere l'islam, yo taw alhaali ka yaltuɗaa ɗon, ka yewtere, hara no moƴƴi ɓuri alhaali mo arnoɗaa on e mum. Si tawi a arno tawi alhaaliji maa ɗin no ɗumantini. Idan ka diina, no jokkirɗon ɗo ni ɓeyde wakkilaade. Ko waɗi ɗo e neɗɗo naatugol aljanna. Ɗo e goɗɗo naatugol aljanna, maana ɗo e on tigi mayde hara o gaynaali golle. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i Nelaaɗo mum ko, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ko yaa rew Allah jeyɗo ma on haa mayde nden tawe ɗon. Alaa fowtere, alaa congé, alaa retraite, ko haa on tigi maaya. Si a hoyno on tigi ronki kon fof, kala ko tawɗa a ronki, a waawataa few hannde kadi, Allah fawaama toone ɗum hannde kadi. La taklifa wala ajz. Aray, ɓeyden wakkilaade, ɓattoɗen ɓe karamokooɓe Allah aawani en ga. Allah soggi ɓe, addi ɓe, tabintini ɓe ka wonɗen ga, ɓe jogii ganndal, hiɓe wakkili, ɓe jonnidi e ganndal ngal, wakkiloɗen janngen ko ganndal ngal tabintinta diina ka. Jannginen geɗalɓe men ɓen, wota en eto, accen geɗalɓe men ɓen, hara ɓe anndaali naamuuji men ɗin, ɓe anndaali diina men kan, tawa ñannde goo goɗɗo e maɓɓe inno e Allah ko tato. Ɗum noon, fii wota en jiidano seytaane, ta en jiido ko wonoyta heeferɓe, ta en jiido ko faalaaka diina, ko anndaa diina. Ɗum en eɓɓanay ɗum law koy. Ɗum ko en prépare ɗo ɓe ɗum. Mawɓe meɗen, ɓe prépare en, ɓe ne'u en, ɓe holli en, ɓe ekkiti en, ɓe elti en. Ɓe tabintini en e muɗum, tawɗen ko ɗum ɓe jokki, ko ɗum woni soobe on. Ko ɗum wasi en jokki. Si tawi enen kadi en wakkilike en aawi ɓiɓɓe men ɓen e ɗum ɗo, kamɓe kadi ɓe fuɗa e muɗum. Neɗɗo ko ko ekkita, o ekkita o. Kono si tawi en accitiri ɓe ni, ɓe wi ko leyɗe porto noon fewndo ko zaman o, ko zaman internet, goɗɗo mara feere, min ɗo mi ronko ɗo, a ñaananta ɓiɗɗo ma, a watta ɗum ɗo. Wallahi, Allahu la yas'alu an awladika, an awladika la yas'alu az-zamana, wa la yas'alu al-makana, innama yas'aluka anta. Allah lanndoytaako fii ɓiɓɓe ma ɓen zamanu on. Wonaa leydi ka wonɗaa ɗon. So a tawi ɗon wonataako, a waawataa wonde ɗon naɓidaa diina maa kan e wongol ɗon, naɓidaa needi ɓiɓɓe maa ɓen e wongol ɗon. Eggu. Inna ardallahi wasi'a, fatuhajiru fiha. Leydi Allah ndin no yaaji. Feru, immo ɗo yaha nokku goo. Haray wakkiloɗen, no jokkirɗen ni, janngen, jannginen gelaaɓe men ɓen, jannginen sonnaaɓe ɓen, wakkiloɗen juulugol ngol, wakkiloɗen tabiten e tawhiid on, jokken deftere Allah nden e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗon woni ko nafata, inchallah, ko ɗum Allah taggi en fii muɗum, yo Allah ñiiɓin en e muɗum, yo tabintin en e muɗum. Haray toɓɓere sakkitiinde ɗo, fayda, ko nden ɗon ɓuri himmude ko mooɓi en ɗo ko. Ɗum ko wallitagol ɓe musidɓe meɗen Luxembourg, fii yo ɓe heɓu nde juulirde ka ɓe mooɓoo, ɓe rewa Allah, ɓe ne'a geɗalɓe maɓɓe ɓen, ɓe waɗa jokkereeji enɗam. Ɗon anndi needi ndin, ɓay ne'eteeɓe ɓen no woodi, ko ɓe heɓoo ne'ooɓe ɓen, heɓoo ka ne'etee ɗon, heɓoo ko ne'irtee kon. Ko ne'irtee kon no woodi, Alqur'aana e Sunna. Ɗum ɗon hino woodi. Ne'ooɓe ɓen kadi no woodi, karamokooɓe ɓen. Ne'eteeɓe ɓen no woodi, fayɓe men ɓen e sonnaaɓe ɓen. Jooni ko nokkuure ka fotteten ɓe ne'ee ɗon, ko ɗum ɗon woni ko faalaɗen e ndii leydi wiyeteendi Luxembourg. Haray ko juulirde. ko suudu Allah. No woodi hadis selluɗo, leydi ndin fow ko ɓurani Allah ko juulirɗe ɗen. Leydi ndin fow ko ɓurani Allah ko juulirɗe ɗen. Ko ɗum wasi o wi'i ɗum ko cuuɗi makko. O yamiri yo ɗi mahe. "Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu." Cuuɗi ɗi Allah yamiri yo darne. O yamira, o haɗa noon kadi. Yen darna hoore men galleeji, yen darnu paleeji. Kono ko o yamiri, o tentini kon ko yen darnu juulirɗe ɗen. Ɗo mani no Allah so yamiri ya waɗu, a waɗi no o wiiri no, o tiɗisataama o ronke yoɓude, o yoɓay. Ɗum wasi o wi'i, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Mo mahani Allah juulirde. E riwaya goɗɗo goo, "Walaw ka mafhasi qatatin." Hay si ko ɓen suudu sonndu. Suudu sonndu. Hara ya jaami maana ya ja hay seeɗa. Kono ɗum to Allah taƴinan ma. Sa waɗi ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala yabni laka baytan fil janna. Allah mahante suudu ka aljanna. Wallahi ko konngol goonga woni. Ko Nelaaɗo maaki, sa mahani Allah juulirde, maakum tawaama e mahugol juulirde, insha Allahu Allah mahante suudu ka aljanna. Haray mahanen Allah juulirɗe. Ndaare, juulirɗe mus no ka men hannde. Juulirɗe sakkitaaɗe darnde ɗe, buy e majje ko Aarabuɓe darni. Ɓen Aarabuɓe darnuɓe ɗen juulirɗe, no woɓɓe maɓɓe tippaade haa hannde continent Afrique o few. Ɓe anndaa hay honno Afrique wontiri. Ko ɓe wi'ay tun, ɓay ɓe anndi hiɓe hooli ko Nelaaɗo maaki ko mo mahani Allah juulirde, Allah mahana mo suudu ko aljanna. En, ene Afrique, e nodda karamokooɓe wonɓe Afrique ɓe. Ene juulirde ka mon ton ko jelu kutata, kono kedi sir ɗum ɗo. Oyna ko Hasan Bakari, ɓe jonna mbuuɗi. O defa, o annda o juultano hay nde wootere. Miɗo wonduno e goɗɗo, menen ka classe ko menen wondi première année, haa min yalti quatrième année, min mi ƴetta waggol post université, kanko ƴettaaka, Saudiyenjo, mi lanndii mo min ene a darni suudu, o inni tuma mi darni juulirde, wosi mi darnan hoore am suudu. Wallahi. Mi acci, min majjondiri, ɓay min gayni université o, kanko o ƴetta golle e région ko. Min mi continue janngande, mi waɗi master, mi waɗi doctorat. Mi aroy umra, kempet min fottoy ka haram Madina. Mi antini men, o inni, o salmini, o inni, "Anta shitta?" O inni, "A furɗino?" Min, a waɗi duniya. On tuma to min yewti seeɗa, mi inni, "Ah," mi inni, "no wayno ko honno fijirde?" O inni, "Mi darniino juulirde Afrique." Mi inni, "Honto?" O inni, "Mi wolantaama." O wi, "Fewndo noon mi fuɗɗike suudu an ɗum, mi woɗɗini mahugol, mi gaynaali taw." E, haray ɗum ɗo, ɗum ɗon holli wonde no woodi suusuɓe, no woodi suusuɓe. Ñande mi yehi Anvers. Almaamiijo Marocain jo, o ƴewti ɗon qissa kadi mo sira jidda, qissa, o hawnimmi. O wi ɓe tumbodiri wano tumbodiriɗen ɗo ni. Ndaaren si en heɓay waawɗo waɗde ko on ɗon wannoo ko nden ñande. Wallahi ko e ɗee balɗe ɗo Anvers ɗo, naa ko neeɓi koy, naa qissa muutiiɗo, ko ɗee balɗe ɗo ko ɓe yahi Anvers ɗo. Almaamiijo Marocain jo ɗon ka juulirde ɗon, o inni nden juulirde maɓɓe ɗon, ko ɓe fuɗɗiinde kamɓe kadi soodude, tawi no satti mbuuɗi no, ko ɗaɓɓaa kon no ɗuuɗi. Yimɓe mooɓondiraa wano ni. O rennini, o inni, o wi'i, "Hey, Lislaam heɓuno worɓe." O jantanii ɓe qissaaji, o wi'i, fewndo Gazwat Tabuk fokkita, hare nden Tabuka. Tawi ka yahete ton no woɗɗi, ko naɓortee kon no hatonjini e njooɓa bus, no hatonjini e ko accee, no hatonjini ko soode aalaaji, no hatonjini e, tawi ko budget moolanaɗo, c'est ko e guluuji 30 fokkiti. Ka yaa, ka hakkunde mum distance on no yoni kilo 800 e goɗɗum. On tumaati non on zaman ɗon. Tawi ko fewndo kadi satteende, no ɓuri o satteende corona fewndo Covid, wonɗo e wullude fii mum ɗo ni. Tawi satteende nden no woodi, ko noon si ɓe inni ko jayshul usra. Ko konu yaltungu fewndo satteende. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i sahaabaaɓe, waɗee sadaka, waɗee jawle mon ɗen sadaka. Allah no halfinno on jawle, o ƴantii ɗe, addee. Ɓe ñande Seydina Omar, radiyallahu ta'ala anhu, o inni, min e Abubakar men neeɓi gertude ɓurondirgol moƴƴere, o ɓuranmi, kono hannde mi ɓuray mo. Haa hannde mi ɓuraani mo, kono hannde mi ɓuray mo. Sabu non miɗo mari jawdi bus, miɗo anndi ko mi watta ko, ngo watta ɗum hannde. Hannde ɗo mi heɓi occasion fii ɓurgol Abubakar. Haa hannde ko men gerti e waggol moƴƴere kon fof, o ɓuray lan. Hono Umar waɗi? O yahi o fekki e jawdi makko ndin e hakkunde. Tigi 50%. O accani ɓeyngu nden 50%, o ƴetti 50%, o addi, o hiddi yeeso Nelaaɗo. Jawdi bus. Nelaaɗo maaki, ko honno senndirɗaa? O wi'i, mi waɗu pecce ɗiɗi fotayɗe ter. Hino feccere goo, ndeya feccere mi accani ɓeynguure an nden. Nelaaɗo maaki, barakallahu laka fima anfaqta wa baraka laka fima abqayta. Allah waɗi barki ko waɗɗaa sadaka ko, waɗi barki ko accuɗaa ko. O jooɗii, Abubakar araali tawa. Ɗum ɗo mi raani sadaka. Feccere jawdi, ko neɗɗo mari ko fof feccere mum. Ɗum welaa fii. On tumaati, Abubakar aroy. O hibbi jawdi ndin yeeso Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, ko honno senndirɗaa? O maaki, jawdi ko mi mari kon fof ko mi addi ko kañum ni. O wi'i, honno accanɗaa ɓeynguure maa nde? O wi'i, Allah e Nelaaɗo. Kono jawdi ndin kam fof mi addi. Omar wi'i, hannde kadi mi jippirta e Abubakar, mi anndi o liɓay lan. Haa ko ma. Hiɗen anndi nden ñande Usmaan ko waɗi kon nden ñande. Ko nden ñande o heɓi retraite, nden ñande o waɗi jawdi, o okki jawdi haa Nelaaɗo maaki, hannde kadi ma darra Usmaana ma fa'ala ba'dal yawm. Usmaan hannde kadi alaa ko watta haa Allah seytinma mo. Usmaan Allah weltanike mo, tikkanta mo hannde kadi. O addi gelooɗi 150. Ɗum no waawa mo addi hannde jippuuje Prado V8 je 10. O adda o wi'a ɗum ɗo ko fii Allah. O watti ɗon dinar 1000. Ɗum ko fanɗi o yonay telen 17 000 euros. O yilto o watti kadi gelooɗi 150. Woɓɓe no wi ko gelooɗi 900 o waɗi nden ñande. Woɓɓe wi ko 300. No wayi wo, no wayi o waɗi ko nden ñande. O waɗi ko hay goɗɗo waɗaali haa hannde si fam. O almaamiijo, en arti noon ko almaamiijo o. Almaamiijo o wi, hey, enen, en nanngi nde juulirde. En yii fewndo ko Nelaaɗo noddi, woɓɓe addi jawdi mum ndin fow, woɓɓe addi feccere. Mo ɓe waɗi beru, fanga damma ɓen ko mari feere kon fow. O wi enen, Nelaaɗo mara worɓe ɗo, Lislaam mara worɓe ɗo sifa ɓen. Shahid on, suka kecco, addoy saabiwal oto muɗum soodangal 30 000 euros, o wi hino saabi on ɗum ɗo, mi okki Allah. Ko ɗum almaami on wi men anverse. Wallahi. O wi suka on ƴetti saabiwal oto soodangal 30 000 euros, o inni ɗum ɗo watte ka juulirde, ƴette ngal ɗo yeeye watto ka juulirde. Haray ko yen wakkilo mahanen Allah juulirde nden, Allah mahana en cuuɗi ka aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wallahu yaqbidu wa yubsit wa ilayhi turja'un." Ko hombo ñawlata Allah? Allah na baso dey sakko wi'e o ñawlori ko ɓay o mara. Allah a ñawlugol mo ko yaa jonnu miskinɓe makko ɓen ma waɗa ka projet ji makko. O wi o yoɓoy cowalle, cowalle mawnuɗe ɗuuɗuɗe kadi. Annden waɗgol sadaka ɗuuɗita jawdi goy. Ma naqasa malun min sadaqa. Jawdi ɗuuɗiraali fii sadaka ittaama e mayri. Bal yazidu, bal yazidu, bal yazidu. Wallahi sadaka on ɓeyday jawdi ndin. Ndaare okkooɓe ɓen. Wattane piɗa noon kadi. Calcul on, cuuɗi ka okketenoo ton, ka ñaametenoo ton, ɗum sertano ñaame haa jooni. Allah waɗnay ɓe tun, ɓe heɓay tun ko ɓe okka. Ko ɗum waɗi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani, "Ma min yawmin yusbihu fihi ibnu Adama illa wa yanzilu malakani. Yaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Wa yaqulu akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafan." Alaa ñallal ngal no weeta. Neɗɗo o weeta tawa mo wuuri e ngal ñallal ɗon, so wonaa malaa'ikaaɓe ɗiɗo cippoto. Malaa'ikaajo goo inna Allah, kala waɗɗo sadaka hannde lontinan mo ko ɓuri moƴƴude. Du'anoo waɗɓe sadaka ɓen. Oya malaa'ikaajo inna Allah, kala jogitiiɗo ko muuɗum inni min ɗo fewndaaki fewndo no santi ko corona ko ɗuma, Allah tilfu jawdi makko ndi. Idan haray, muhadara o ko ɗo woni e hakkille, inchallah. Hoore miɗo weltani on, miɗo du'ani on moƴƴi. En fof wakkiloɗen, woni ko yontigi fof heɓoya yeeso, woni ko yontigi jonnu fewndo ɗo, wakkilo ɓe musidɓe men iwɓe haa Luxembourg ari ɗo, ɗaɓɓirgol en ballal fii suudu Allah, wakkiloɗen, waɗen fanka ɗan maɓɓe ko marɗen ko, wallitoɗen ɓe, inchallah. No gasa, ñande goo goɗɗo e men immoto ɗo yaha toon, tawa ɗo welaa ko toon weli, tawa juulirde no woodi, no woodi ka juulee, no woodi ka fayɓe jannga, no woodi ka sonnaaɓe waajee. Hay si tawii a yahaali, kono si a waɗii ɗo mbuuɗi ma, kala ka tiinde tuggaano wi'a, "Subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal azim," wallahi baraaji ɗi yahay ka kontu maaɗa. Kala ka deftere fontaaɗo jannga, hara ɗa mari baraaji. Kala ka Allah rewaaɗo, hiɗa jogii baraaji. Etoɗen, ɓay ɗen anndi bakkatuuji men ɗin no ɗuuɗi, etoɗen kadi heɓiɗen baraaji nokkeeli ɗin fof, ɓay ko yo peeso e ñande darngal hakkunde moƴƴereeji ɗin e moƴƴereeji ɗin. En tori Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en waɗooɓe ko moƴƴi kon. En torki Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en darnooɓe juulirɗe. Allah waɗa en ne'ooɓe fayɓe men no moƴƴiri. Allah waɗa en gunjotooɓe Alqur'aan. En tori Allah enen wonɓe ɗo men fow, ɓe neniraaɓe seeniiɓe ɗo, Allah waɗu ɓiɓɓe maɓɓe hunjiiɓe Qur'aan, waɗa ɓe lamɓe, waɗa ɓe karamokooɓe, waɗa ɓe joomiraaɓe jawle, waɗa ɓe ittooɓe annde, waɗa ɓe ɗuwooɓe gorol e dewol. En fof yo Allah waɗ en yaafeteeɓe, Allah waɗ en yaafaaɓe, waɗ en naatuɓe aljanna. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. شكرا لكم سعادة الدكتور على هذه المحاضرة القيمة التي أتحفتمونا من خلالها. ولا شك سعادة الدكتور أن هذه المحاضرة ستحقق أهدافها، حيث أنني لاحظت أعناقا مشرئبة طوقا إلى سماعكم والإصغاء إليكم. ولا شك أن المحاضرة قد عالجت في شقها الأول ظاهرة واقعية ومعاصرة بأسلوب تربوي دقيق وحكيم، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على عمق ثقافتكم وسعة فقهكم لمنهج الدعوة وآليتها. نشكركم ونتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يجازيكم أحسن الجزاء، وأن يوفقكم في كل جهودكم، ويكللها بالنجاح الدائم، ويرفعكم في أعلى الدرجات. وبارك الله فيكم وبارك في ذراريكم. Haray musidɓe julɓe, haray faynan haray wona fewndo ñaamugol ngol ni. En yewtino ɗum ɗon, haray ñaamugol ngol ko si en gayni. Accee heɗoɗen fii question centrale mo arɗen on ɗo fii mum. Ko fii ɗum, ko fii conférence on addi en ɗo. Jooni haray men ƴetta welo 15 minutes. Ɓay ɗen o anndi ka conférence waɗi o, haray introduction moy goo ɗuma waɗay, introduction moy goo waɗay. Haray mo no mari question. Haray poliment, himo waawi ƴettude, men jonna mo micro o ma o winda o adda, e ƴette no 15 à 20 minutes question ji ɗin. Si en lannii ɗon, yahen non e goɗɗum goo.